fa tabarikallahu kaleten tan ko golwole ndax aduna ko cinéma film fo mu dogani haaletaka nden ala kulli hal neɗɗo ko golle mum ɗe tan o haalante nden Hammad Paté Sir alhamdulillahi Allah jarama o jarama baba mum jarama yaay mum jarama malange yumi dañi ko nge yelino Hammad Paté Sir hatti fulɓe yenne o waɗi geɗe mawɗe o woni e nder fulɓe he jalal mawgal ɗum taki haaloɓe pular ɓe mbiyat ɓinguel ñiiwa si jibinama yo ñagane tan yo wuur kono mawni o jarani haal si wuuri tan mawnanat hoore mum o wi jawdi ni ne waɗata e jumaji he kulli haal Allah tottuno ɗum ndi machallah tottitindi Allah machallah juma karango ko hen jiya tabarikallah alhamdulillahi eyyi Allah de ko galɗuɗo eyyi kala so tottima a tottiri o ɓeydat ɗum taki wona ko haalata ko pular fof woni pullo pulagu koyen kaaƴe tati gonɗe ɗe katani ko jam jongu e jam jongite jam foynu ɗe tan goni toon nden alhamdulillah tabarikallahu si tawi Allah waɗi ɗum pullo hakkude mum yaye mum e baba mum o jibinama ha o waɗi ɗeɗo golle Allah jarama nden en mbiyat neɗɗo wawa moƴƴu muk nek o ligganaka ɓiɗɗo adama o wawa moƴƴu mum o ligganaka saabu Allah kam ko golle tan o andi nden toujours miɗo heewi wi manam rewɓe noon ɓuuri heew moƴƴuɓe worɓe kam no welma fof mbiyaɓe sa wi ngal ko kam ngal sa wi kakalti ko kam sa wi ala keddam ko kam sa wi fewata ko kam sa wi redata ko kam sa wi jibinta ko kam sa wi wabata ko kam sa wi muslinta ko kam nden noon o wiyete tan ko ngi neɗɗo o woni debbo o kam fewata kam redata kam jibinta kam musninta kam wabata kam jogii keccel kam ne'ata ha o mawna ndeke ko ɓe tan kaali pular kaaɓowo pullo fuuta fuutanke ɓe kaali pular laaɓɗo ɗon gandi yaay wona pullo yaay wona pular de ko haala sowa ɗon yaade kan maade yaay yaade doom o wiya yaay kan ɗum wona pular ko da woni pular da kam laaratma daarowoma o woni dama wota yaay jaygol wota babba ferma nden ko dama kam woni daarowoma o walla mbiya inna ko innama kam innatma ha indema nde inna ko innama kay on woni innama nden alhamdulillah pular ko laaɓi tos heddi nene ko ne o ma o kay kam ne ma ha mawnuɗa heddo noon hanti ko golle jeeyi jomum manam hakkude debbo e gorko nde tawno allahu lamɗo subhanahu wa taala o wi rewɓe ko kamɓe Allah waɗi jungo debbo ko gorko ko kamɓe jennete kamɓe lappete kamɓe ɓuuri yawe kono noon ndefuna yakko tawa ko kalera walla ndefuna yakko ta ko noppale kay si tawi noppale ɗe ko ɓappiniɗe dow janngol duncowo wawa duncu si ɓendaɗi kay ko noppale jasinde ka si tawi ko koyɗe ɗiɗi tan in waɗi koyngal gotal ngal ko kelngal kala ko waɗa e kalare ha kay simbo wañi tan in rufa e dow janngol e ngol ñifa kay ko noppale jaasi kay kono si tawi noppale ɗe jekkitima ha docatal wawi naat duncowo wawi duncu kosɗe tati ɗe darima kalera o feewi kala ko wañi toon ɓenda ɗum woni hakkude debbo e gorko ndax gorko ina yakka galle mum Allah waɗi yimɓe ɓe ko pièce par pièce détail par détail neɗɗo fof tottu ɗum geɗe mum neɗɗo fof ko tottaɗo geɗe wonko gorko ji wonko debbo ji worɓe ɓe noon hewɓe hen ko waɓe no baala ngatam heɓe jakka galle ko yawita ɓe mahi hana moƴƴi taw wona noon de a wi neɗɗo si tawi ka moƴƴo ka gorko ko jibingol duɓɓi jibinta duɓɓi si jibini kala yande nde hedde rotere he sika moƴƴo yo galle ma andu sika neɗɗo jaldeteɗo yo galle ma andu kono ko ɓuri jaase worɓe sa naati galle ɗa télépoteji ɗa ƴatto sukaɓe ɗa furƴa rewɓe fof mbo kala fit mum doga mbo kala moggoyo suudum he baban karen arti boni titi de te tawa wona ɗum woni jikkuma sa funti e bo ladde he sukaɓe rewɓe poɓɓanat maɗa haɗa ama biyetengol barma jaga kadi haɓa ngol amoya galle ma nde
kono sa naati toon hay goto dañata jam on gorko ko jakkaɗɗo galle mum homo tagi hen haɗa dihra ka waɗata ay kala dihratɗo ko waɗata kala ko haali firto wolor ma yanate galle ma kala ko kalantaɓe ɓe darotira tan ɓe cem mo haala titi de konngol ma yo won esa sabu diggol ko ñamande sa digi neɗɗo a ñamlima ɗum joni yok wona an haali sa haalini waɗi ko ɗum woni solongo nden kulli haal neɗɗo fof ko dañɗo détail mbo foti wat heddo noon debbo so moƴƴi fof moƴƴat so boni ko heewi bonat nden ala kulli haal rewɓe sukaɓe ɓurat mi haaldu sukaɓe ɓe yoɓe gandu ɓerɗe mawɓe ɓe wonko waali toon in ala e daara in ala e table français in ala e chaise lamɗo koye nder kalbu ɓernde mawɗo tan in woni en garat hen kala ko woni cahandi jemma kolli gandat kala ko waale cahandi jemma ma kolli gandu suka goɗɗo debbo ɓurɗo moƴƴo e aduna he fop hay so wirtima rewɓe ɓe ƴooga woynduɓe lelat baale ɗe ha o yawta ɓe ɗum daara aɗa andi kay neɗɗo debbo moƴƴa ngari ha siw rewɓe nde ɗum daara aɗa andi kay ko ƴakki ko jale jambe kam accata ngeeƴon ƴakkat koñ ko rewɓe ɓe daari ko kay worɓe ɓe kay innaka debbo si woni jongoma ko laaɓi worɓe o hirsat hewɓe nde woni debbo o noon ndeke o wona neɗɗo ordinaire ay waliwagal gorko ɓuri feeñ boowal waliwagal debbo koko suuɗi waliyagal debbo ko nino maayo in way wona garɗo e maayo kala jiyora liɗɗi ɗi to nder sa wona mool degge a wawa in andu koko suuɗoto e neɗɗo ndeke debbo o wona neɗɗo ordinaire ɗum taki o ɓuri rewɓe ɓe fof moƴƴugari so lelima jemma rek koyɗol ara e mum ɓe ɗum he seyda ay ndi mbadi ndi Allah waɗanma mi haalananma ɗo gueɗel gotel noon waɗi ko renma hoko renma ñande fof gorko wima salamu aleykum o okkuma ko debbo no mani okka min kam min wilaya o mi funtat te sini mi funti mi woppima ɗo balɗe tati wonata hakkude men a funtat aduna sa heeɓima ganda ene koyɗol o fertaw tawa ko kam tan leeli rewante noon lamɓe ɓe e jargaji ɗi fof jomen jawle ɗe mbiyani ɗum mi ari siɓe jottima tan ɓe tawa mo jooɗi ko jongo malisa ko bay gannar jooɗo ngala jiña dande butal rangal de lella sukru lasru ñalla moore jenga firto tan lamɗo ara ɗum salamu aleykum o ɗum maaleykum salam o min de ko faɗoma ɓornimi o ɗum ko way hono o ɗum mi yimma sabbu o ɗum gorko tan cohlumi giƴa men fof ndiwtama bisimilla ma aɗa jogui jawdi dewgalam oɗum ko jiɗɗa oɗum konngol ngol debbo meeɗa nan gila aduna o diida e feccanede ko debbo meeɗa dañ gila aduna o diida siɗen joguide en kumat hande a humanat kam sa ala in noon ya jooɗoyo tan o daro ko debbo meeɗa totte ko debbo meeɗa nan eyyi nden mi ara o eyyi mino ara dey kamin fenata kono mino fadi fenata o hibbito ko galɗuɗo o waɗɗo puccu o wiya nayi 15 yo ngar nagge fof yo wondude goole sabu debbo jongo ma jawdi yooli in sabu rewɓe kangaka a moƴƴani ngari a ala jawdi a ala kattanɗe a noddat ɓe ha rawandu wofa ɓe nototako ma nototako tan waji ora addanayi tan waji ɓe ndiwa ɓe ngara tan yetto tawa debbo mo jooɗi no mi ari ɗon ari o yan bisimilla ɗum ari mi holluma tan ɓe loggidira kolli ɓe ngara ha e nayi waɗum ayɗi ɗi gaddanmami debbo laara ɗum ha ɓoya ɗum an kam kana ala noppi kana ala nanɗe debbo okkama nagge ya hoot mi wima koko debbo meeɗa okke ko debbo meeɗa nan ɗum diñi kam ɗo kam addana nayi waɗum eyyi o e nden ɗi nayi ɗiɗi kam naɓɗi ɗiya kam koota o hooti lamɗo para otoji nayi jawɓo ko kam heeñi ɓe cukka e dow mum so rewo yetto salmina debbo e maaleykum salam ɗum faɗma de ɓorni on bisimilla
an garanmi de on he min sohli diwte boon giƴam men fof diwtama gorko tan panmi ɗo waɗum arlar ɗum acca tano immoɓe loggodira kolli ɓe gara ha ɗo ɗo otoji ɗi gaari oɗum ay ɗi an gaddanmi ɗi o laara ɗum ha ɓooya ɗum an kam kana ala nanɗe debbo okkama oto yaha wat koko debbo meeɗa okke koto debbo meeɗa nan ɗum fatti diñi kam ɗo one laara otoji ɗi he ko debbo meeɗa nan ko debbo meeɗa totte o wiya e joni oto goto kam mi okkima mbo joni o hibbitoto e ɗiya o wonay janggugol oto ha wawa oto so ti o yaha marché o waɗa oto rek so yettima tabal ngal fof ngola tindi yo sor urdi walla keccak walla laalo waɓe no balaga tam gara cooda tabal ngal fof totta ɗum kamo sawa ala bona yaha ha hanti batu mo garɗa fof nana waɓe no bala ɓe mbiya gandumi so mayani ɗon ma o ɓooy ɗon on nayi wat ɗon ay on ɗon yanade mum ɗon wiyete ndeke na waɗi suka gorko goto na waɗi mawɗo gorko goto gonɗo e saare mawɗo ko ƴakkowo guru suka o si joɗima ha beetawe o laara guruje ɗiɗi celluɗe tan o wetoyana mawɗo mam mimi arnoma laaroy mam boyam bisimilla ma mawɗo feccita guru o ƴakka ɓe gona e waxtan ha ɓoya ɗum mam miɗo wilwi sekko wawi gopparani sonani ɗo en mbaxtananno ha juuta kono mi hibbitima o mam ɓe gara ha dambuɗe galle he mam min de mi foti ɗo on wiya on ɗum yo Allah okkuma ndam ñande worɓe kokra anani kural ngal hay mawɗo mo ngal tafa fetelo siwa ar ɗum mam mbiɗa ɗum yo Allah okkuma ndam ñande worɓe kokra wona an tan woni suka an tan arata ɗo mawɗo o hibbito o suka o wona toon ñalande yontude titi adda guru mam mi arnoma wetoyat he mam boyam albarka ɓe mbaktana ha ɓooya ɓe ɗum mam mi hooti wawi ɗum a wetani o ɗum hooti o ɗofta ɗum hay dambuɗe galla ɗum mamam yo Allah okkuma ndam ndam e worɓe kokra mam ande mi nanani ɗa haala kuula debbo ɗum he mam hikka mi fiɗani ndungu gawri seeɗa dañmi e sakuji ɗiɗi guerte goto o yayambo mbo urnira oya mino mbo ɗon ɓaari simbo tawama cesselle mi waɗanmbo awdi si ɗum ala kam miɗo andi hikka kam ko Allah andi ko yoni ɗum nde tawno ɗa yiɗi debbo mi tokma debbo ɗum ko waɗete ko hen kay woni probléme ɗum on debbo mo nanmi hen on jawdi mum hittani o mbo woni on o wi o mbiɗo yo nanne ko debbo meeɗa nano totte ko debbo moɗa totto min de nayi geganayam ete andi mi wonta sabbo ete an tan arata ɗo siɗa ɗum yiɗi de janggo dawami tottuma yi o wi hono mbiɗa o wi eyey o wi moƴƴi ɗum ñande fof parɗa gara ɗo mi tottuma an ko debbo meeɗa nan e ko debbo moɗɗa totte o wi moƴƴi o ari o tawi jiiɓe batuɓe kaala on mbimi so mayani ɗon ne o ɓooyat ɗon tan o laari waji mum go tan o jorɓi ɗum woni copain miɗo sohli janggo mawɗo noon wi ɗum sa haali il fof jalatma kono mi haalanatma konngol ngol kalata sa haalingol mawɓe ɓe darotirat mawɓe ko anduɓe kongi ay sa wiya sabboyat ɗum giɗo yo gaño jalat si ɓe jali ha ɓe deƴƴi mbiyaɓe sango dade jowi gawri si diggama ha heewi mbo waɗanama fawru mbo omda si ngoroyal fiɗɗima tindima sako si heɓani gawri ndi heɓay ɗowdi he mawɓe darotirat o ari batorego tawi sukaɓe jooɗi laarugo wiwaji mumen koɓen janggo mbayta kammi sabboya suka debbo o kaari ɓe mbaddi o de anda bagi mum mbiɗa ko ɓe ay jali mawɓe ɓe turi tan deƴƴi ɓe jali ha ɓooy tan ma ko jalo toon mbi ɗum an kana anda lamɗo kaari yeyi toon yo jarga kaari o wiɓe sak dade jowi si diggama gawri mbo omdama si goriyal fiɗɗima tindima sako seɓane gawre heɓay ɗowde mawɓe mbi ngulde wona konngol suka o yawti galle mum rek waji mo sukki ɗum mo firni woni copain woni nam woni ko kalɗa ko minin welanima uy ko woni onum ananani no yimɓe jaldanma ɗum jalade ɓe dañi woppu ɓe jala tawi haɗa pari rek janggo jahen suka gorko goɗo ani mbo jali ha guirɗe ɗe gaɗi gonɗo onum boy mbiɗa ko hen oɗum tawi ko tat min para o mi pari o wiye ha janggo fajar tawi on ari kokkidamal ngal ɓen jaaɗo neɗɗo sabboyta wetani min ɓurma heppu ya ha Allah weeta o yeehi ha Allah weeti ɓe pari fof ɓe ngari ɓe ƴetti comci men ha pari o wi ɓe tatoy hatɓe kaldat saabu kala nde ɗiɗo ɓe ndeyi goppi goto ɓe jamfima nde noon kalen ɗo ha sella mbawen yaha kilo goto guru dañi teɗen poti nab kiloji ɗiɗi guru en mbaɗat cotise dañen kiloji ɗiɗi guru saabu min kilo guru o kalisam timmani suka gorko o mbo wona waji mum wi ɗum jarani ɗen mbaɗa cotise mi sodat ɗiɗi ɗi fof jahen o sodiɗi ha pari rek ɓe mbakki
ɓe ngari haa ɓe punta saare nde ɓe cawdi galle mawɗo o wi pade kam o mawɗo wonko ndesdunomi ɗum si tawi hina ɗon mi ɓesda en jooɓaare yakkani bolol tan o areta e mawɗo mbo jooɗum mam min pariide wallahi min ɓe padi ɗum mama min ko kalanmami ko mi halkintako ko debbo meeɗa nan e ko meeɗa ina ɗo e gegenayetemi mi sabboytani o haalani ɗum sekkere nde o tawi ɗon sukaɓe ɓe jeen ɓe joti ɓete debbo mbo juuɗi nde ɓe calnete ha ɓe okke ndiyam tawi o mbona waji on suka debbo to mamin ngari bisimilla ko addi on oɗum min jinma sabbu o yimi nde ɗum tan jiɗmi jiyamen fof ndiwtama ɗon jogui ko debbo meeɗa nan e ko debbo meeɗa totte tan o laari waaji o o ɗum no goruɗa o wi ɗum naɗo o wi ko an o wi eyyi o wi hoɗoyin o wi ɗum sako mbo waɗi kiloji ɗiɗi guru a yekkitat kiloji ɗiɗi guru ɗuy nodda bamma e mawɓe ɓe ɓe kumma dewgal ngal ha ngal haɓɓa ha ngal wiya kek mi haalanma ko debbo meeɗa nan walla mi tottuma en walla dewgal ngal firte kibbitoɗa galle mon min koota o mi laara sako o yekkitimo tan o naɓani baba o oɗuma gorko de ari o wimbo jogui kam konngol ngol debbo meeɗa nan e ko debbo meeɗa totte o wi bisimilla ɓawi ɗum tan fannoɗa ɗo o ari ɗum kay kumen ngal kuɗba ha wi kek suka debbo ɗum joni noon ko heddi yomi yi walla mi nana walla dewgal ngal firte deke tawi wonko mawɗo o haalani ɗum o wi ɗum an suka debbo gila lamɗo Allah subahanahu wa taala jalla jalalu aji kamaluhu o wiɗi waɗi darul lakara o waɗi darul aduna o waɗi asaman o dow o waɗi leydi ndi lees o poosi nangue ngue to dow o poosi lewru ndu to dow o poosi kode ɗe to dow funnague woni funnague hirnague woni hirnague ñamo woni ñamo nano woni nano o seeki maaje ɗe o woppi hennu ndu o windi gorko o windi debbo a meeɗi debbo kumdanaɗo e gorko mum ha ɓe ndenti leeso ha ɓe dañi cukalel ngel yetta yettode yumma o a meeɗi innan o wi ala o wi ɗum mi nannima en mi hokkima en ƴettu o wi addu jungo dewgal humama o wi eyyi ande ko an andi ko jarga anda ganduɗa ko lamɗo anda ganduɗa ko ceerno anda an en kumdanama no heddi noon ñande ndiwtugu ngu ha feccana kam ko debbo meeɗa feccana ñamonata ndiwtugu sa waɗani noon ndiwtugu ala hen o wi ɗum parti ñalande artimiɗo ara o wi koyɗe mbaɗɗon ne gara toon o wi eyyi o wi ɓe naate gaga hudduga e mbo kala waɗɗo puccu ko puccima noon ha ñande ndiwtugu sa tottani kam ɗum mi artira puccam ɓe mbaɗɗi o mbo wona waaji mum kam haɓɓi ɓoggi ɗe hirke puccoya pari kam mbo foɓɓa kaga caggal ɓe naati saare ta yimɓe mbi ko woni ɓe mbi walla o wi kaari humani kaari ala debbo ala gorko ɓe ƴetti booleje ɓe ƴettu beñowareje naatoye galle ɓe piya heɓe ngama lamɗo nanɗo en tan mo ko kawi to kamɓe mbe suka gorko kaari humani suka debbo oya tan o huɓɓa oto mo ara wi an humani kaari oye wonum ko waɗete koye ndiwtugo e jawdi dewgal wota lamɗo hay goto lamɗom sukam mi anda no mbaɗɗa ha kumanɗa o wi ɗum to mawɗo ittete jarga nana in ara wiya ɗum ñande ndiwtugu mbarago fof lamɗom o wi eyyi ha ñande ndiwtugu ɗum takki kala ko jiiɗa anda in wota saboɗ in lamɗo in ɗum taki haaɓoɓe sidde gorko o mbo diwto o yahat ñamma ko ñamma in fuɗɗi hombo liir wawi naɓoro anda in so arani ndiwtugu daña ɓe parire ko waɗɗi o ɓe jaani ɓe jottiɓe day suka debbo o mbo jooɗi o lootaki o mooraki oɗum kana ala en niya diwtede ɗum an patni ha feccana kam ko debbo feccanaka ay ɓe fof ko mooroɓe an rek patni oɗum ya lootoyoɗa mbetta basa kuccita fuɗnage simi feccananima ko debbo meeɗa feccane wota mooro tan suka debbo ummi ƴetti ndiyam looti ha laaɓi addi basayel werti jooɗi he hucciti fuɗnage ɗum ko heddi o wi ɗum a meeɗiɗo gorko galɗuɗo mbo dañi jawdi o dañda e ɓiɗɗo debbo mo ɓiɗɗo baba o maaya cukalo suka ronani ɓiɓɓe ɓe donani o wi ala o wi ɗum an a ronata kam ko yettode ma nde joguiɗa kamɓe ko kamɓe an ɓe donata wona men o ɗum wawi addu jungo wayi ɗum addata sukaɓe ɓe yoɓe takko mawɓe ɓe wonko woni e kalbuji ɗumukan kono calmina baba tan o wiyama o salmitoma tan o nana helɓere ma haɗa yaha rewɓe ɓe jogii ɓunndu kamɓe tan gandino ndu ƴoogetake ndu ala ndiyam ndu ala goƴ ndu ala baagal ndu ala poli kamɓe tan jogiindu kamɓe tan gandino wiyetendu ɓunndu mukana sa totti baba ma waɗa e ɓunndu mukan de ɓunndu mukan ƴoogete ɓunndu mukan nawa ndiyam
baba feccantake tottete bo fecca kam feccatno dépasse o soda paɗon kon fecca soda tuubel ngel fecca way nden si ɓiɗɗo dañi yo totto e baba feccira no fecciratno hono baba mo fecca dépasse baba mo fecca paɗe baba mo fecca tuuba ha ɓiɗɗo wona ponkol wawa liggoyo kam handi ko biro kam handi ko lamɗo kam handi ko jarga ha watta so ari o naata suudu yummoyo ɗum yo feccan ba walla bama yo feccan wona noon de baba tottete feccira baba tottete feccira ko ɗum woni solo ngo min kalat komin gandi ko min kala min lappe min kala min okke min kala min ñinge min kala min nawe min kala ɗum min dañi oɗon gandi to wiyete Kaolack walla ɗo wiyete Dakar walla ce mawɗe ɗe kala ɗo tawɗa ɗo no waɗi gendarmerie ɓuri hen hew ce mawɓe ɓe kaso wona toon kaso sengaka sa naati kaso ka yeyata nangue si toɓine a leppat ɓe carwetake maaro ɓe lelotako kono kala noddaɗo toon banda en gulla jam ala toon nden joni enen en jaɓat hen jillami si tawi joni kam yumma maayi kam ɓiɗɗo jaɓat baba ɗaɓɓayo debbo goɗɗo so fini mbiya ɗum yaay jam waali kala ko wawi wone rewɓe ɗum kam a jaɓaɗi te Allah wi kulli nafsin zaiqatul maut mayde ɗaɓɓani suka ɗaɓɓani debbo ɗaɓɓani gorko ɗaɓɓani hay goto mo balɗe mum kuuɓi fof jaaha te ɗiɗo gondi balɗe ɗe kuuɓi o maaya baba kam maaya nde baba maayi ko an wi mawɓe baabiɓe ɓe baba maayi ananali baabiɓe gaddi ɗiɗo tato ha galle heewi baba en ɓe lootanma baba ma ha o laaɓi a lootani ɗum ɓe ceekana bagi keso pul ɓe kasnanma baba ma a kasgani ɗum ɓe mbiya ɗum dukket ɓe gadda ɗum damal jakka ɓe ceetto ɗum ko jiɗɗa nan a seetaki ɗum ha o fuugue o arta garton baba maayi ceha ɓande jooɗoɗa e damal galle mbiya baba garɗo ga fof mi lappa ɗum ha mayde foɗon hol dali ina wona diine koyni sobre yuma natne kaso maaro tan e ndiyam e comci ɗum nangaɓe ɓe kaso ngalayi on jippini son baɗɗo dotegol bagina toon ñamde na toon ndiyam na toon kono jam ala toon yuma natne kaso hol dalil te kala nde gorko maayi yumma nayi wani worɓe tato daroto yeeso mum ala kulli haal o naɓaten goto Allah nde waddata ha way adama hombo men tawa hombo tawa ɗoyi baba mo ganduɗa sac o mbo waɗi guru mbo waɗi mburu o wiya assalamu aleykum guru o yaay maji mburu ngu an debbo ma ɓittema si noddinama o salligo calligoɗa juuloyon on mbo dari yeeso yaayi e hombo pucci ɗi kaɓɓama ɗi darima ɗi jaahi luumo subaka law ha kiraɗe yaay artani pucci fof gara yayam arani e moon e on garti yayam on gartidani e mum yayam jengi o ta lamɗoɗo andi ko watta toon onne mbo dari yeeso yaay ala yaay ko dañɗo joom yaay ko karanside tano nanga hoore mum ñaw wiya ɗum salamu aleykum kaɓɓa puccu ngu naɓa ɗum galle docteur daroɗa e demal galle docteur he nanga ɗum e jungo mbo yaha mbo gayla ha docteur heɓɓo ɗum garta ɗo ɗo puccuɗo ɗo nangi lahaɓo go docteur o laara ɗum rek arta tawaɗa dari an woni ɓiɗɗo mum nde ɗo nangi puccu ngu oy koma sohna sisalanla saabu ko jol few haalata taw ɓeno haaldata ko Sénégal mbiya suma yayla oma kana mud jekkar a nanani bone titi ɓe worɓe tato hombo ɓuuri ya jangi luumo e yaay mo galle docteur e baba addi guru si salliga noddinama o salligo calligoɗa ɓe tato mbo ɓuuri wona gadda ɗo guru e mburu goppeɓe naata galleji ɗi goppeɓe naata galleji ɗi min o kalaɗo ɗo min nde babam maayi min ɗaɓɓani yayam gorko
min o o maayi o nayiwani koɓen tato baba moni ako ba Ousmane tegi hen ba Ibou tegi hen ba Birasi tegi hen arsuke mannat yenninat gotolo dañno debbo ɓe ceeri o dañtani debbo min jibinama ha min mawni min dañi rewɓe ɗum waɗi ɗum jeune ko tuuba ko wiyata ko jeune ina woni ko hamni ɗum arsuke yenninat mannat o gaddayi o yehi Kaolack o lowi suudu mbo liggoyo joorani ndey babam maayi ha o looti bam Ousmane rewe mumbo ɗon ba Ibou rewe mumbo ɗon tan ɓe naati suudu yayam gandumi ko ɗum ɓe kalata tan kokkumi damal ngal ba Ousmane ko Adama mbimi wallahi ko min oy ko kuule yayma min kalata mbimi ɗum addi kam ɗum addi kam mbimi ɓe paale ɗe koɗe ɗiɗi gotal ngal ko daɓɓal ngal ko juutngal pagal daɓɓal ngal yo idoto feŋe ɗo singal feŋama ɗo moƴƴani buddide ngal hittani kono manngal ngal si feŋama buddide ngal salat de muñami kokka paagelam ba Ousmane an haɗa ɗo rukkuma boni suddiɓe ma ɓeni ɓiɓɓe ma ɓeni baba maayi simin dañi haaju min garan min lamdoma ɗo an kay min keeɓima orɗo ba Ibou rukkuma boni si ba Ousmane hoɗoyima min garayma min lamdoma haaju kalanamin an kay min keeɓima orɗo oɗo ba Birasi ɓe mbi o ala ɗo mbimɓe laƴat baba be heeji aka heedi siɗi jofi ba jofani pagal mankata on kumanta yayam kam humanta ɗum ɓe mbi yayma jaɓat mbimɓe ɗum wona probléme ma ɗum ko probléme am yayam jahe garmi tami ya mboleli mbimi ya oya mbiɗo winama ɗaɓɓana gorko de mbiɗo winama ɗaɓɓana gorko o jali o wi kanko hombo e mumen mbino wona hombo pokɗade ba Ousmane mbo jogui nayyi mbo jogui kaalis ba Ibou ko juula pucci mbo daña kaalis ay o babam liggotoɗo joran ko kam de o kam e adamam min kay kala mo gaddonɗa kam tan min ƴettat mbino jarama kirndumi jahmi Kaolack taw liggoyima joran suudu ndu mbo ndu lowimo ndu uddi hindimi toon direct nde garmi tan tami suudu ndu ndu udda tan calminmi tan debbo jol foy kam maaleykum salam mbinum polbi luwecine mbiyanam oy kam gontine jorande way kamnane lemu ñaw mbimi ha mbimi ana sa jëkkër oy kam mu ngam marché mbinum am nga numéro oy wa mbinum joxma ko o totti kam numéro tan mbaɗmi pile tan mo soni oy kam ko kala mbinum am na gan gu nekk sa kër mu ngi lejal kër gi lool boo yàggee tuuti kër gi am problème tan kuppumi mi nandi joni ora tan sono way nganelan mbinum nekkal foofu ngay laaj nganelan am nga gan boo xam ne mu ngi lejal sa kër gi boo yekkee tuuti kër gi tas kuppumi mi nandi joni ora seeɗare nan mi welon waɗa rr mbimi arabde o yettino feroni ka wa mba jammu la mbinum jammu rek la man la oy kam ni dine ko woni mi ma bëggoon nga ñëw ma bëggoon nga teel a ñëw rek mbinum pol bi nekk luwe fii fay na ne bi oy kam fay na ko démb mbimi ha oy kam léegi mi war a ñëw sax xaar ko tuuti rek o addi bang jowɗimi seeɗa rek jimi pawa mbo wakki sakeyel goram mbo ara o tan no salmino ko Adama mbimi oy kam a hirnoyno ga mbimi oy kam jo a hawatan joni way oy kam eyyi o addana booleyel ngel nokka simi waɗi hen soir jungo woto rek ine huuɓa oy kam gottoɗo mbinum ba min mi wottima o yeehi o ñaami ha hoyntini o addanani o yari ha hoyntini o wi kam a hirnata on mbino mino sohli o luɓa kam suudu ndu oy kam nden mi ɗaɓɓoyanma sérité mbinum yawno gara o funti galle o tan nanmi suudu ndu ɗe ƴettumi leecel ngel rek ɓarmi to bo ɗon wanno sakeyal wutte hanki wutte rowani paɗo rawani ndeya paɗo hikka miɗo ño fiɗɗa tan miɗo waɗa e sakeyal jol fo naati kam a wi mbino ki takkana suma diggante suma yaay ak ki suma caatu mam la mom ak suma baay ñoo sekhando benn ween tan o tourni welo ba Birasi mbo falgatali o tan o wi ɗum wa Ousseynou yow xale bi to kër ga salan la o ɗum suma doom la suma maga ko jur o ɗum fof jem o ɗum sérité la koye huutal o ɗum woññeekul takk na diggante yaayam ak yow mu ne da ngay ñibbi tey oto bi leen di yóbbu maa koy luye tan ba Birasi jooɗi to lees ndeysan gite ɗe ngari gonɗi o wari kam Adama mbinum ɓaɓɓutama a dañi debbo yayam humdani o debbo gorko jol fo wi ɗum nañ dem kala ko miijiɗa ɓe coodi o mbo loggita ñamale mum ha kiraɗe ɓe joli taxi o joli taxi o min kenmi gaga caggal heɓe kirti tan limine o ruwi galle o min idi jippo mbimi ya aɗa jogui tama domba joari ɗum woni gonga kono Allah wona neɗɗo sa ñamli ɗum jumre yomma jumowo ɓiɓɓam baba hawri e ladial
ɓiɗɗam yumma o hawrela jam ɓeeɗiɗo fof ɓiɓɓe mumen ɓe kumdani kam hakkude mumen e yaye mumen koɓe mbaɗanta kam ko hay ɓiɓɓe ɓe ɓe jibinmi mbaɗanani kam wona ñamnude lamɗo wona ñamnude Allah jumri o yoɓatama jumowo tegoɗen e siratal mustaqim Allah ko boli ɗiɗi o waɗi ɗo siratal mustaqima e siratal musiba ngol ndewɗa fof ngol waɗi résultat ngol ndewɗa fof ngol waɗi résultat rewɓe tinnoɗe ha dañon baɗo ni rewɓe tinnoɗe ha dañon baɗo ni o wiyete Hammad Paté Sira mbo yaye mum tegi siratal mustaqim baba mum tegi sunna ko boli ɗiɗi tan goni ɗo mi innino ngol siratal mustaqima e siratal musiba bolol fof ɓiɗɗo dañete toon sa rewi siratal mustaqima daña baɗo no Hammad Paté Sira walla baɗo no o gorko jooɗiɗo ɗo mo mbiyatmi jol juuta jungo dañɗo ñalande dañi gammo ko ɓiɓɓe baba ngari ɓiɓɓe yumma ngari wajiraɓe ngari hoddiɓe ngari daña baɗo noon ndewa beetengol salatal musiba ɓiɗɗo jibinte toon koɓe tawata toon tawata toon biyeteɗo Hammadal Kanal Birayma duɗɗaldi dogde daɗe sippire fukke haaɓe lippe no hammani kuɓeje no rondo dongi no yoɓe buɗɗiɗi dañata debbo nde yimɓe ɓe uddata taw feeroye udume rewɓe mawɓe ɓe ɓe ɗum beddo docatte fuɗaɗo Allah min jiima nana teppe ɗe mo joga patti rewɓe liggore Allah liggey andi Allah anda ñeñema Allah anda morgol Allah anda boɗejo Allah anda ɓalejo Allah anda koyngal ɓallugal fuddan Allah liggey andi bandiraɓe Allah liggey andi hoɗo mbaɗeten collectif ɗoɗo ɓiɗo ɓe nawliri ɗoɗo ɗiɗo ɓe nawliri weeti weetani jemma woni heddire sina ngewi dan joguinoɗo lampa fof sa atti a ñifan ɓe nawliri galle he rek goto o kam o woni bayfal galle rek fittat wuppat ƴogat yennete lappete hay so laari sekko ngo likki comci surgaɓe yiɗi ɗaki o ñoto yattono waɗa e paan yahi woyndu wuppoyi oya kam mbo yeeya ñiiƴe ɗe ko daneje mbo yeeya dane nde ko wande nombi mbo yeeya suhru ndu ko juutndu ɗaɓɓi coccorgal tan ɗo morƴa e galle sigi nawlira o liggima ha naati nder suudu to morƴa hay damalgal suudu mo ɗum ay an sa funtino mi ñefatna mi hollatnoma mi wona giƴa tan o yongo damal ngal o udda gueɗe ɗiɗi rewɓe ɓuuri ina wawa okkirgol e ñoore so ƴetti kam paano rewti ngala kam o yohoy ƴogoy tan rewɓe ɓe cukka ɗum gara woy pindo woynude kono a doƴama bone min taw mino huru mbalam kono nawla o doƴima hande bone kana ana ha dorta nano goɗɗo ara heɓminede mi nani tawi miɗo huru mbalam o kam mi fof ko wona debbo o kam mi fof ko haddorta nano goɗɗo ara min de o ko wawi ko min de o ko wawi ko muñ mi wawani ha wanda joni kamɓe keewi wiyaɓe he ɓe kiccitoɓe daran wiyaɓe miɗo haala ko ganduɗon ko joguiɗon ko joguimi miɗo jogui gudel biyetengel pendel ngel to lees ngel wuppa ha ngel ranwi tal he ngel waɗa bula ngel wona jiɗɗo poɗɗo ngel jiɗɗo ngel yifo yiya ngel nawlamo wiya kam mi ñefatma miya ɗum mi ñefatma ɓiɓɓe ɓe galle esiraɓe ɓe galle mi funta o funta min lappotira ngallo min jana hettu galle gudelam ngel funta mbo fotani ngel yiya ngel mi sali ñefgol na yeeso allahu akbar Allah woppiɓe ɗon tan ha ɓe dañi ɓiɓɓe worɓe ndungu goture ɓe kettotiri walla na manque ndungu ɓe jeeyi ha ɓe dañi duuɓi capantati ɓe dañi miñiraɓe ɓe ndeyotiri ɗo hay goto ala sowona Allah taɓɓitiɓe ɓe mbaddi jehen ɗaɓɓo hen jawdi ɓawi sukaɓe joni kamɓe ɓe mbawi liggo galle jen wawi wonta ko ɗaɓɓoyɗen falliten ɓe ɓoyi eyi ɓe gaari gongal maayo he tan ɓe jooɓi laaɗe ɗe ɓe jawdi ɓe liggoyi ɓe goni toon ha kotal mumen foti ɓe ngara ha nange nge waɗi mbuuɗu ɓe gaare gongal maayo he laaɗe naɓe kooti dande maayo ko kerewal ala lekki ala ngaska ala baape ala ñoomre miñirawo mawirawo ɓuri ɗum ƴottu miñirawo wi ɗum hono mbaɗeten o wi ɗum caggal feere ko feere laaɗe ɗe jaahi en mbawa ndiyam a dirto toon seeɗa mi dirtoma ɗaniɗo jiya hoore mum mberta wudere ma nde ɗa mi werta ɗo wudere ɓe ɗano ɗen laaɗe garat janggo ɗum eyey
ɓe puɗɗi wertu tan mira o haaƴi dande caggal o wi ko wayno goolel ƴakel naara laaci kiki daso ñiƴe ɗe ɗe darmi tan ɗemgal ngal ngal mema koppi yeeso ɗi dande nde nde sirñini noppi ɗiɗi dari gite ɗe ɗe gojji coy wonɗum hen mawnam ɗum ko wayno ngel goolel ƴakel kanko gite boɗeje ɗum bone waɗi ɗum wiyete mbarodi o wi hono mbaɗeten o ɗum nde gareten ko mbayronoɗa yaye ma an o min de ndem mbaynimi yama wino kam min laami galle o ko weli kam fof mi waɗa sa yeehi kala ko welma wat o ɗum kala ko welma wat min de yayam wiya noon min de mbalmbimi sakama ne garmi e yayam mbi ɗum minen jaaha o wi kam ɓinguelam haɗaniya mbimi o wi kam ko woni ko mi jippima e nder galle heeɗo si tawi mi meeɗi haal konngol mettugol baaba ma walla mbaɗmi in ko fotno ko ɓalwata ko e less feɗengo cukalelam si ladde nde ɓitti wota en gonto yiidu si ladde nde ɓitti ladde welat mettat asi ɓitti faaɗi dow o ŋabbotako gaska ala lekki ala wumre ala dara ala miijo kala ko miijiɗa waɗin mbiya liggey yayam a yawtat o ƴetti sako tan o fiɗɗi wudere nde tan o tokki koñeji ɗiya ɗiɗi o tokki ɗi gaye ɗiɗi o wi wutte wudere si tawi yayam mbo liggi wonanam laana ndiyam mi yawta tan o tiidi gongal maayo ngal nde o ari tan o wi wudere nde ndiyam he tek wayno nde nguru ngu memnoɗa jeygol tan wudere nde kungi o ñori koyngal tuuba ngal rek o yekkite koyngal ñamal ngal o wi bisimilla rek nanal ngal tawtingal tan wutte o yaade ndiyam ngal miñira one mbo parade mbo waɗanino watno ɗum he a fadata kam wona heni jibina e galle goto laaɓi fembuki hoore ma nde wona kanki fembi hoorande ɗum yummiɓe gona gotum haɓɓu ngara o tokki ga o balmbi sako nde o tiiɗi gongal maayo ngal nde o yettoto ɗon gandi ko wiyete ko meɗɗo ngel dulendu tawndu lappi ɗum ngal no wudere nde fof boroji ɗi pittoyatani hay boreyol mawnira o yeehi ha ɗo ɗo humnata ndiyam ɗam o yecciti o tawi barogel ngel e miñira o ko métre jeeɗiɗi heddi mbaɗon ndi songa ɗum o wi ɗum wudere si yayam mbo liggi hebbitami adda miñam tan wudere nde firli nde ari hande tolle no addi junngo winoma yummiɓe potani o yaɓɓi tan o bippi wudere nde firli e jawtegal ngal maayo ngal ɓe garti ɓe caɗna ha saɗi huuɓi o mbo wudere mum nde firti ko wiyani imo kamin tani ɗo wi ɗum mi heeɓi golle e bolol yaay mi lallotomaɗe an ɗo gonɗa yayam kaari ɗo woni o jibina kaari an jibinaka min gara ha e dande maayo wutte mum o wona laana wudere mum nde wona laana yawte men wuderam nde nde mbimine cattan hendu feeri kam han miyatani hay boreyo andi toujours hinere haaldate hunduko hinere wiyat hunduko teyat mimi accotako kono kala ko ɓe wawa urno wota wuufatina wukkita no selli yato bamma kam ɓuuri ma kadi kam min andu o ari tawi mbuldi ndi lelima on jamanu ko doccatte o kokki damal ngal mawɗo oɗum ba ko min de oɗuma janggi oy ba wonko jiɗmi lamɗo he sino en andi de hande keɓani ko wayno hoodere bisimilla o puusi damal ngal ko mimi doccate ɗe météol ngol ummi suka wari jooɗi oɗum ba mimi ardu e kaari ha e dande maayo ko raɓɓiti koye haala wudere mum nde wonani min laana min wudere am nde firtori kam baba oɗaɗum ha ɓooy jali ndeysan te o golel fayne ɓoto o yiɗi wudere mum nde leppa so wayno nde diwde diwat yaay mum mbo jogui leefa yontande mum nde tan taki o sañi mbo min rek andi no mbo wayi ay so yontama mbo andi ko jinmi o sekkoratine e wudere mumen o addora leefa o yaɓɓa seese o fooɗa damalam ngal seese mi nana koppi ɗi mbaɗa kurum e melde he henno ndumima kam mi anda yaramo ari yontande an yayma si yontama so daccima damal mum ngal ɓernam nde taƴaga mi anda bone waɗi mi nana koyɗe ɗe ɗe mbayno mbirjoloya ɗo ting ting so yettima bafa damalam ngal nde jippinanmi kosɗe kambo kam tiimi mbo kam e yawnomi yaaha ndiraɓe rew jalnaki de sakkitore noon ko makka tumru sakkitore ko urdi si hani ka tani nafata aɗa jogui laalo ko yahani to laccindi laalete lacciri ndi wonata kanka tan kam woni kan e hunduko e katan e kondolole laaldorteni lardote laalo ko kecca ko e soble one ko noon noon sakkitore wayi Allah liggey andi ƴettate liggey moɗon liggo yo Allah wan moƴƴere tabarikallah en tawma kadi tan mbo wuuri Allah allahumma salli ala sayyidina wa sallim